télévision Fulɓe international e nder ɗiɗo duuɓi jeegom ko waɗani leñol ngol ko ene heewi ɗum saabi ñande 10 lewru août hitande ujunaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi diɗɗal mawgal délégation tedduɗo e gardugol Abdoulaye Ali Malal Diallo le plus jeune directeur du Sénégal gummima ɗo e leydi Sénégal jaɓani leydi Nigéria holto min jippi to capital mabɓe Abuja. Leydi Nigeria hande leydi ndi ganduɗa ene yaara e million ngaji temedde ɗiɗi e jeegom innama ADN kono noon hen capanɗe nayo e joyo million ko ɓiɓɓe fulɓe. Leydi Nigeria leydi ndi ganduɗa fulɓe ne guittana hen gueɗal yoni victoire laamiɗo mabɓe hande Mohamed Buhari ko pullo. Leydi laamiɗo Mohamed Aliou Barkindo laamiɗo Yola, leydi Sada Boubacar mo Sokoto tanum Ousmane Damfojo o, leydi Aminata Mohamed Cukko hoorejo Nations Unies, leydi Sanu laamiɗo Sanusi gouverneur banque centrale wonno oɗon gandi waɗi saha hay signature makko wonno e koppareji leydi Nigeria, leydi Dahiru Mangal mo gandanɗa hoorema jeeya ko toon to Katsina, korko jontaɗo kañum jeyno Mangal Airlines mo ganduɗa yihi ha jogi compagnie hoore mum, leydi Dangote mo ganduɗon yummum wite ko Mariama Sanusi Dantata mo ganduɗa ko jontaɗo ko ɓiɗɗo pullo, leydi Abdoulaye Oumar Ganduje gouverneur mo Kano. Eɗen mbawi walde limtude ɗo tawa en gaynani so tawi a miijima Atika Aboubacar gonnoɗo ancien premier ministre Obo Sanjo, leydi Mouhamadou Sanusi Barkindo. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, oɗo gorko hawre ladial ko 4 lewru juillet kanko ardino OPEC pétrole aduna o foof ko kanko laamino ɗum. Ndiɗo leydi de radio télévision Fulɓe international yano yillo yaade ngam ƴewde gurdam fulɓe ɓe ton to leydi Nigeria. On ji noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗo noon ko aéroport international mo Blaise Diagne ɗo woni départ mo radio télévision Fulɓe international ngam yaɓande leydi Nigeria ko ɗo tan puɗɗiɗen andude ko jogorɗen tawoyde toon ko ko hunde jogornde welde. Caggal nde gummiɗen AIDB en ƴetti laana ndiwowa, laana ka naate duule yaɓani leydi Nigeria jolɗen koye Air Côte d'Ivoire. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, hakkunde leydi e asaman eɗen keɗo yeela, eɗen keɗo jimi fulɓe, eɗen belti, eɗen gandi tawoyten ko bandiraɓe men ha toon to Abuja lamurgal leydi Nigeria. Enen noon kewɗen wiide ko Abuja kono kamɓe ɓe mbiyata ko Abuja sabu kamɓe konguɗi maɓɓe fof sa nanani hen anglais tan nanata hen ko fulfulde. Non yaltude leydi ma yaade jolde e avion ngaji ene weli ha maayi son coynima ɗo ko ñamde e yarde yimɓe ne pija ene jala kono noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko wite ko sondu wonata ko dow kono haqqille o wonata ko less ɗo jaleɗe ɗe e jewte ɗe fo e welde min miijoto tan ko somin jettima leydi Nigeria holno min mbaɗata ha ɓiɓɓe fulɓe ɓe mbawa weltade no hannirta ni. ɗo noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ene wayno ko deƴƴere hankadi noon saabi ɗum ko laanaka nana tello. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe en naati e leydi Côte d'Ivoire aéroport international mo Houphouët-Boigny ɗo kadi ko escale
caggal waktu mo jogorɗen ɗo joɗade yewtere njuulu ya garta o fof e heewde ala fof kadi ko mijotoɗen so wona sen jettoyima toon to leydi Nigéria hol stratégie mo pawaten beele sen garti e leydi men Senegal eɗen mbawa artirde ɗo ko ganduɗa ma bandiraɓe ɓe belto hen no hannirta ni. caggal waktu mo mbaɗɗen escale toon to leydi Côte d'Ivoire aéroport international mo wife Boigny en ƴettiti laana noon en jaɓani leydi Nigéria sanga 23h laaɓi en naati Abuja lamorgo leydi Nigéria. gulali e luukali rewɓe fulɓe e worɓe fulɓe yontaɓe ngari katkatuji mo jiiɗa fof ene winda laamiɗo fulɓe woni Abdoulaye Bello Bodejo ko ɓen garani amen ha toon to aéroport mo Abuja. bandiraɓe musidɓe tedduɓe délégation radio télévision Fulɓe international naati leydi Nigéria e dow jam. en pini e dow jam délégation radio télé Fulɓe international nana yaɓana toon to galle laamiɗo Fulɓe Abdoulaye Bello Bodejo neli c'était timmuɗo otoji jontaɗi katkatuji mo jiiɗa hen fof ena waɗi girofar ngari ƴetti délégation radio ngo min pay noon ko galle Abdoulaye Bello Bodejo. kono noon yooɗi weli ko jiiton ɗo ko citeji ko hectare uji kewɗi ɗi ganduɗa hollitama ko kanko Abdoulaye Bello Bodejo joom hoorejo fedde mi yetti Allah ko kanko soodi o waɗani ɗum Fulɓe o mahi ha yooɗi ɗo ko dare jumaji galleji citeji ɗi ganduɗa hollitama ko kanko lamɗo o kanko waɗani ɗum Fulɓe. bandiraɓe weltare fuɗɗima dañede yewtere hakkunde amen e chefuraɓe ɓe kala komin birti min namdo komin ganda e pular fof min jokkitira anglais ɗo noon hollitama ɗiɗo citeji ɗi jiton ko kanko yaltini koppareje makko kewɗe o soodi o mahi o honni hen Fulɓe. oɗo jumamu jiton caggal nde min namdi hollitama jungo makko yaltani hen joni noon ena wayno en jettima ɗo ganduɗa ko ɗo tigui woni bureau makko ɗo woni ɗo jabboto hoɓɓe makko tedduɓe ɗo woni ɗo batata ɗo woni ɗo gandanɗa hoorema kala koɗo jontaɗo taw ko ɓiɗɗo pullo ko ɗo tigui woni ɗo jabbate on ji ɗo woni galle laamiɗo Fulɓe kanko Abdoulaye Bello Bodejo caggal nde délégation radio télé Fulɓe international e garrogol Abdoulaye Ali Malal Diallo yetti min teddina min jaɓɓa galle o fo ummi dari ha yo Fulɓe Sénégal naati Nigéria ɗo noon woni ɗo gandanɗa hoorema espoir no tubakoɓe mbirata ni dañama weltare mo jiiɗa e amen fof laaɓi ena wayno ko garnoɗen ƴewde ko ɗo e leydi Nigéria ma Allah rokkumen hen victoire ɗo noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗo yewtere nde welata ɗo ko ɗon kanko Abdoulaye Bello Bodejo ɗo ko ɗo coyni ɗen gorko pullo o ene yetto kanko Abdoulaye Bello Bodejo gorko jontaɗo sa daari ɗum tan jiita ko pulagu ko ɗo o yetti o salmodiri e délégation o dañi weltare ha yo Fulɓe Sénégal watɓe leydi Sénégal ha ɗo e leydam leydi Nigéria ɗum de woni teddugal
bisimilla mon yewtere nde noon fuɗɗima. kono noon yewtere nde fo e fuɗɗade ɗon e ɗon minenne min kollimo weltare amen faade e makko o ɓorna ko ganduɗa kañum tigui woni tengade noon woni teddungal fulɓe. kanko Abdoulaye Bello Bodejo o fawi ɗum e hoore, o jali, o welti, o holliti onon ne kay on tawi pulagu. caggal ɗum bottaje pawa kala façon teddungal ngal miijiɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓe teddiniri ɗum délégation radio télé fulɓe international. ɗo noon mbiɗa andi baɗono Cheikh Fall caméraman taw hankadi tampi heppi yo bottaje pawe bandiraɓe fulɓe ngari cati délégation radio télé fulɓe international. kanko Abdoulaye Bello Bodejo laamiɗo fulɓe Africa ko kanko e hoore makko idi ummade o wi kala ko jiɗɗon kaale ɗo noon bandiraɓe jewte kadi puɗɗi présentation ji mbaɗa bandiraɓe ɗo noon hankadi ko wiyete partenariat hakkunde radio télé fulɓe international e kanko laamiɗo fulɓe hol fo ko mbawɗen gollodade beele leñol ngol ene welto. caggal jewte baɗɗe fayda caggal gollodiral ngal ganduɗa eɗen jogui yakari fuɗɗima en jalti galle laamiɗo fulɓe eɗena noon jaɓani hôtel mo ganduɗa toon tigui woni jippude radio télé fulɓe international. bandiraɓe musidɓe tedduɓe ene wayno ko ɗo fulɓe Nigéria tini hankadi délégation radio télé fulɓe international naati leydi ndi pulagu jaɓɓi amen fulɓe yontaɓe baɗono Oumar Ousmane Diallo ko correspondant radio télé fulɓe international to Nigéria kamɓe fof ɓe ngari ngam yindirde e radio télé fulɓe international. ko noon tigui ha hande eɗen ɗo e Abuja machallah en beltima gorko pullo gardo en kadi salminde jaɓɓade en arde sehil mun tigui machallah mo mbowɗon nande e dande makko e kawtal pulago neɗɗo kadi mbaɗɗo engagé e pulago jiɗɗo pulago jiɗɗo hoore muɗum on noon woni Oumar machallah. Oumar to a salminama jowtama ɗo feewi on jaɓɓama e Nigeria fofo moɗon duyi garol on tawi men dubaci fo ɗayi amen jaam men goni on jippike ɗo ɗo jaam e jaam to Allah jomirawo wallu Allah yara pulaku meɗen yeeso ko garɗon waggo ɗum ɗo Allah hokku en nasaraku dow majjum jokkidiren ballen leñaku meɗen ballen pulaku meɗen
ay sakiraaɓe men tawaaɓe radio toon Senegal miɗo salmina ɓe mawɓe e famarɓe worɓe e rewɓe ɓe fof ɓe calminaama ɓe jowtaama no feewi inde am Oumar Ousmane Sanda Diallo jarama leydi Nigeria pulaku meɗen alhamdulillahi ɓe ɗon gaɗa fodde bawɗe maɓɓe yiɓe balla ley to wona dow gam pulaku meɗen jonta ana heeɓi caɗele sanne ana heeɓi du tampiri amma yimɓe ana balla hunde to ɗuuɗi tan hebde mbawa ɗum wakkati goto ana tiiɗi ay ɓe gaɗa diya kokari maɓɓe ɗo pulaku Nigeria do ana jaɓɓo fulɓe Senegal ɓe jarama radio télévision fulɓe miɗo yiyaɓe fofo maɓɓe tinnare nde ɓe goni ɓe gaɗa ɗi ƙoƙariji no ɓe goni ɓe ballira pulaku meɗen yo Allah lamɗo walla ɓe Allah yaara radio meɗen o du yeeso mi salminiɓe ɓe fuu maɓɓe dow goto e goto machallah ɗum noon en nani gokken kadi gorko pullo on woni Mouhamadou. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inde am Yunusa Muhammad daga ɗo yago Abuja. So on gaɗa muñal on fahimta on faama e fulfulde am noon mi anda on famata fulfulde am mi faɗɗi ɗum ko neeɓi mi faɗɗi fulfulde ko neeɓi to alhamdulillahi fulaku e ɗon habda mi waɗa kokari dow ko yata fulfulde fa'i yeeso e ɗum habda amma fu ko wiyaɗa andi hausen kaali o ko haaloɓe bi in dambu yayi yewa baya jimmay e mana kon ɗon to tekkere ɗuuɗi nanta nebbam a waɗanide nebbam fu a nanta nebbam ɗam a ñamay tam a ɗeɗɗo to sabu majum hanjum gonanɗe nder Nigeria joni nder fulɓe fu to goni to eɓen turo wallude daga jomiro hanko woni ballowo komi hanko woni gaddowo karshe fu ko fungata Allah laamiɗo wallita en bo alhamdulillahi laamare i walla hande en tawama na kama denno ko emen gaytaki en gala nder gaytiɓe amma jon kam fulɓe e faama ko yahata nder muɗum e ummo e daro e balla yawwa to ɗum hewtayi ɗo ni kam ɗum hewti guere go to noon tan inchallahu rabbi hunde waɗata demmaɗum wi lekki go'oti hawrata suudu sey to ɗe kawri to fulɓe bo joni ummake darake e ɗon kawrita jomira on mo dow wallu en inna alhamdulillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiru wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sadaqallahu alazim masha Allah non tigi en jetti Oumar kanko e sehil makko machallah kamɓe gari en ɗo ƴewde dani ɗo suudu baba noon kadi yimɓe jiɗɓe koye maɓɓe ɗo e Nigeria ɗum noon tigi yewtere meɗen kawtal plago ɗum noon Oumar min jetti fofo maɗa vraiment min jelanima on khayru ya allahu wat khayru kadi yo allahu rokku tigi yo pour plago laato ya rabbi ya Allah accu lawol fulɓe ɗum noon allahu jarama on jarama min belti sanne sanne noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe délégation radio télévision fulɓe international yaɓani ko toon to Abuja gam noto yaade invitation ɓeɗoɓe ganduɗa goni fedde tabital pulago international radio télévision fulɓe international e sati mum e yontaɓe ɓe ganduɗa ala fo ko ummini ɗumen so wona mawninde pulago en dogui kilométre aji kewɗi directeur général e sati mum totta ko otoji joɗɗi Mercedes uji baɗɗi fayda ɗi gandanɗa hoorema so tawi a yi ene jaaha tan mbita ko lamɗo woni nder girofar uji ndewi e amen otoji baɗɗi girofar bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗo noon joni min naata ɓoyata so allahu lamɗo jaɓi tigi rigi ko wiyete centre ville ɗo noon hankadi koye montagne uji galleji joɗɗi mahanteri kono eɗen gandi leydi Nigeria
ere fo toɓat ndaw wuro yongo bandiraɓe musidɓe tedduɓe ndaare ngoɗo wuro ndaare ɗiɗo montagne uji ɗi ganduɗa ko montagne uji juɗɗi kono ko leɗɗe puɗi dow leydi yondi leydi ndi ganduɗa ko leydi fulɓe bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo de ko hunde welde kono kadi ko hunde yonde. En dogi caggal waktu e ko fawi eɗen naata noon hankadi eɗen mbirto secrétariat mabɓe ɗo noon ɓoyata mbirtoɗen galle oɗo mo ganduɗa woni Mohamed Buhari noon sonnani ɗum woni lamɗo leydi Nigeria. bandiraɓe musidɓe tedduɓe en naati goto e hôtelaji mabɓe mawɗi ɗi 5 étoiles oɗo hôtel noon ko ɗo jogori wadde batu ɓeɗo ɓe ganduɗa goni tabital pulagu international. kawruɗen e gorko pullo keptinaɗo jontaɗo woni Kadri Yaya ko kanko e hoore makko heptini délégation radio télé Fulɓe international o dari o wi ha yo radio télévision Fulɓe international en darima seeɗa en jewtidi e makko ko kanko mawɗo Kadri Yaya jaggi e jungo meɗen o nannoy men ha to sal mo ganduɗa ko ton tigi batungu jogori wadde. caggal jewte badde fayda badde hakkude radio ngo e laamiɓe tabital pulagu en kawri toon e pullo Senegal on woni galo gurowo Diallo kankone omo jeeya e anduɓe histoire leydi Nigeria. ko non tigi eɗen ɗo e Abuja garɗen tigi ko hawrende nde gandanɗa kadi radio télévision Fulɓe en jetti Allah tigi eɗen gari wonɗo sababu o ko Ousmane Cheikhou tigi omo nodditi ɗo pulagu dendagal mbiyowo mbimi e mbimami foof nan ɗo rentidi tigi ɓe gonno ko e vote Allah ɗon newni kadi ɓe mbaɗi vote ɓe wonmo ɓe gandanɗa kadi ko kanko ɓe gardini woni tigi oɗo mo gandanɗa gorko pullo mo jiya toon kanko laami kala ko fati e woni duroɓe e tigi kala ko gandanɗa ne ko ɗum woni tigi suudu baba ko kanko woni mawɗo mabɓe kanko waɗa gardiɗo en dokkanmo konngol Ousmane Cheikhou. Voilà ko onon woni Ousmane Cheikhou machallah ko kanko woni sababu meɗen arde ɗo miɗen jiiɗi a waɗa min présenté oɗo haade min rokkude mo. oɗo hanko woni laamiɗo Jajere o goto nder hoore en tabital pulako international laamorde ma ko laamorde Fulɓe nder laamiɓe laamu dondon wonɓe tabital pulako ga laamiɗo barkinɗo Moustapha Aliou mo Adamawa sey kanko woni tokkuɗo wala ha mo yahanayi tabital pulako Paris o yeehi Senegal wala ha ɓe watta hunde tabital pulako waɗayi kanko goto nder ardaniɓe tabital pulako kanko joni wonde nde ɓe suuɓi hanko lattiniɓe ɓe suɓama ɗum noon e nani wadde en mbiyanmo bisimilla makko e radio télévision Fulɓe dokken mo konngol o salmodira e dendagal mbiyowo mbimi e mbimami pulagu lesdi Sénégal fof dotima min mbima bisimilla ma.
a'udhu billahi minash shaitani rajim. Min getti min jaɓɓama onol himɓe Senegal warɓe. Allah jarawol on jarama, Allah jaraol, Allah windana ol barajari, Allah hoore ol jamde ol ngari ɗo, on ngari ol daari kawrugal moɓde ɗo waɗi ol jokkini en ɗamku, to Allah warje ol, Allah jaro ol, jalminama ol salmama ol jalminama. To pulaku meɗen ɗo ha Nigeria ɗum tiggake, ɗum jaɓake, ɗum manama bo. Min jeehi Senegal, min jeehi Burkina Faso, min jeehi Mauritania, min jeehi Gambia, rowani fuu min laari tabbitel pulaku ha toon. Ɗo ma Nigeria inchallah ɗum tigga, ɗum neeɓa, ɗum haɓa, ɗum laato ɗum neeɓi inchallah. Non tigi min yi ɓe waɗi élection ɓe voti ɓe joɗɗinima ko a wiyata ɓe? To min yettiɓe ɓe gaɗi élection ɗo hunde boɗi, min subti ardotoɓe e hoorejo e wallitoɓe mo ɓe fuu subtiɓe inchallahu, ɓe kuway no hani, ɓe jokkina pulaku, ɓe daranto pullo e woni fuu, ɓe dara haqqe maɓɓe, ɓe andina ɓiɓɓe fulɓe, ɓe kalfina ɓe, ɓe keɓa ɓe jara ɓe laato ɓe andi ko ɓe kuwatta bano leƴƴi luttuɗi fuu gonɗi ɗo. To pulaku kam ko huwanta pullo, laato daranake pullo, bakin ko toñoto pullo fuu darano ɗum, ko welanta pullo rehinde muɗum weltinana ɗum, ko woddi bojji muɗum ɓirana ɗum, raro e andi ko yahiti, e andi ko wata, gam pullo hañum woni ɗon, pullo wala e reso se e ladde, gam majum ɓe daro kawral ɗum dara ɗum andina ɓe, ɓe keɓa ɓe janga, ɓe ndura, ɓe ndema ha e ɓen saari. Non en yiyat pulaku meɗen ɓe wontiɓe to ladde, ɓe dañi saɗormaji, hande eɓe paɗɗe e fuu woniri ɓe daña toon saɗormaji, ko a wiyata ɗumen enen fulɓe gandira ko ndungol? To hanjum jeydama min mbaɗi kungiyaji ɗi kawri min waɗi hoorejo mo naste mo laara ɗume woni saɗimaji fulɓe ha ladde, ɓe daara ɓe ballita ko ɓe mbawata ɓe mbaɗa, hamɓe ɓe mbaɗa ko ɓe mbiyata gomnati bo waɗa hañum ma lamɓe mbaɗa ɗum. To gam majum ɓe daroto sanne e dow haala saɗeleji fulɓe helɓe ha ladde, ɗum fuu min andan ɗum, soyde kuugal, soyde jande hanjum waddi saɗele pullo ha nder ladde. Amman to Allah jaɓi ɗum fuu ɗum daranto ɗum heɓa no ɗum waɗi bano kano ɗum waɗi leyɗe banni fuu ɗum waɗa inchallah. Machallah. To pulaku lesdi Senegal ɓe jettama, ɓe jarama. Mi yeehi Senegal koyɗe ɗiɗi, mi yeehi a tabbital pulaku Senegal, mi yeehi Mali, mi yeehi Mauritanie, mi yeehi Gambia, rowani ɗo min jeehi min tawi Adama Baro, min jiiɓe kuuɗe man wooɗi. Senegal ɓe jaɓɓi min no hani, to ɓe jarama, ɓe jettama, Allah warja. Non min mari toon radio télévision Fulɓe international, dendagal mbiyo mbimemimami fuu, ko a wiyata ɗumen? To ɓe kabdi sanne nde ɓe mbaɗi radio ɗo, ɓe kabdi sanne gam ɓe gayta ko e fulɓe goni fuu, to Allah walla ɓe kadi ma ɓe gaɗa ga waddugoji programme ji baɗayɗi, andina fulɓe gayta ɓe anda ko yahata e ko wartata, gam hamɓe ma soydel ande wadde goɗɗum caɗele maɓɓe ha nder ladde ɗo padmaje. Min getti on jarama. Ɗum noon min jogui hawrede toon, min yiiɗi a waran inchallah, ane Ousmane Sew. inchallah mi wara to hawol matini min garan. Min jeehi Senegal waɗi koyɗe tati ha tabital pulaku ɗo Senegal, to matini min garan inchallah. Alhamdulillah, lallai min ardi ɗum tabbital pulaku Nigeria, ma to Allah jaɓi min kuway min tabbitina wato ko dami fulɓe nder Nigeria inchallahu, min keɓay hoore majum. Wato wodi dai wato aybe na go na ɗiɗi na tati, aybe ɗen ɗi ɗuuɗi, amma inchallahu min koccay go e go ɗum min hawtata hooreti gomnati min kawtay, ɗum min hawtata hoore e laamiɓe inchallah min kawtay, min tabbitina fulɓe keɓi jonde jam e Nigeria, kadi wato risque maɓɓe wato ɗum waɗi yeeso, na ɗum waɗa gaɗa ɓaawo, kuma ɗum heɓa wato fulɓe meɗen ɓe keɓa ɓe janga, ɓiɓɓe maɓɓe janga, wato bana ma fulɓe duroɓe honto ladde. To lalle inchallahu woodi kadi bacci maɓɓe nattuɗi nder ladde, kadi ko dow nder yidde maɓɓe ko na wato ɓe ngoodi niya nder ɓerɗe maɓɓe, ɓe natti ladde ɓe kocci binduɗi ɓe ɗon fiɗa yimɓe.
to min giɗi min kefta wato asali ɗumejum waɗi ɓe gaɗata iri ɗum harka ɓe jejjiti fulaku ɓe ɗon ɓondana fulɓe inɗe to min giɗi min andita ɗum ɗumejum ngam min heɓa min wato min gartira ɓe dow lawol to ɗiɗaɓum won ɗon to luttuɗum kadi inchallah e woodi dey kujeji feere feere ko min gaɗanta fulɓe. Eyi to lalley Senegal kam ana andi bana ɗum wi'ata history ko ɗum fulɓe fullo pat daga Senegal dirtoye wari leddi Africa. Fulɓe Senegal kan ɗum bandiraɓe fulɓe luttuɓe honto Nigeria, Kamaru en na, Congo en na, har Ethiopia ma a tawan wato bana tun asalol maɓɓe daga Senegal ɓe ngari. Ta andi dey wato tarihi fulɓe history fulɓe to lalley mi meeɗi yewki Senegal amma inchallahu e woodi meeting min jahata ɗum tabbital fulako honto Senegal lewru octobre to Allah yaari en to usoko radio télévision fulɓe yetti fulɓe Nigeria to lalley minon ma wato e Nigeria ɗo min ɗon getta fulɓe Senegal min jetta wato bandiraku ɗum ɓe kollata kadi yidde ɗum ɓe kollata fulɓe maɓɓe bandiraɓe maɓɓe honto leydi Africa kadi e fulɓe Nigeria to lalle min ɗon komnaɓe min gettiɓe inchallahu min gaɗa sakiraku jonta wakkati waɗi ɗum kawtata fulɓe kawta koye maɓɓe e Africa na way leydi ko leydi Senegal feere en kawta e koye meɗen to Allah bo huntana en haaje Allah hokka en sa'a to usoko min yi ka huwani fulɓe ko saabi ɓe tottitima place a jooɗiti mbiɗa ɗume mi yi a jooɗi o wi a woni no ministére mi waɗi ministre transport mi waɗi watti kadi a jooɗiti to no mi waɗata ɗum watti ay wala no min gaɗata ay mi jonta hani jonta mi yaha mi fofta mi siwto ngam mi huwi mi somi amma jonta ko fulɓe goni gontiri honto nder wala ɗum wiyatama wato nda ko fulɓe gontiri mbiya an a joɗoto gaɗa ka ɗanaki dow leeso maɗa to wakkati wari dole ko moye fullo ummo ko gaɗanta fullo fuu e yonki ma bako Allah hoccanma yonki ngam min nami jolɗo jonta duuɓi an dasi sosai to wala ko mi waɗata banda iri ngal kugal mi wallita ɗum heɓa wato jonde duniyaru gondude wato woodi wato ɓe nafay amma non no jonta wato yonki fullo warti ɗum jurmuɗum wallahi to amma ayi men bo jinsi meɗen na ɗum jinsi mere yawwa to Allah dai wallita en Allah wallita en to usoko madalla Allah barka Allah wadu barka amin a waran Senegal festival inshallah mi ware en jiida inchallah to wari usoko yon gur cellon male ɗon mbiyetemi ko Galo Guurowo Diallo jeeyami ko Sénégal hande noon mbiɗo ari ɗo e kawral tabital pulagu kamɓe mbiyata hawrinde tabital pulagu Nigeria ɗum addimi ɗo hande gam hawrude e dental ngal Allah waɗi noon mi hawri ɗo e radio télévision fulɓe wonani kam weltare e weytare gam darde moon e golle moon e ko mbaɗan ɗon ko leñol fulɓe windere foof saabu kala ɗo jaaɗa hande eɓe gandi radio télévision fulɓe ɗum ko hunde nde ganduɗa kala ɓi pullo ene welto hen kala ɓi pullo parnoɗo hoore mum walla ganduɗo hoore mum
omo foti farnorade radio ngo e télévision o Allah waɗi kadi en keeɓi télévision ɗum kadi en jetti Allah en jetti hoorejo hono Abdoulaye Ali Malal Diallo e dendagal gollidiɓe makko foof en beltima e darde nde e golle ɗe pulagu Nigéria ko pulagu ganduɗa e ngu dari tiiɗi won e bangeji kay eɓe tiiɗi sanne kono noon wona ɗo fuɗɗi ko guili duuɓi temedde ɓennuɗi gati Ousmane ɓi Foodi o hono mum ene wayno alano e Fulɓe gam jaajendi laamu ngu o darnunoɗo to Sokoto to wonɗo capital mabɓe o darniɗo laamu ngu ganduɗa laamu ngu feccere Nigéria foof ena jeeyano hen saabu Nigéria waɗi ko état ji 36 sappo e jeetati ɗi fof eɗe jeeyano hen ha 19 donc laamu makko yeehi ha Cameroun yeehi ha Centrafrique yeehi ha Tchad yeehi ha Niger yeehi ha Burkina en ha Benin seeɗa donc jaajendi laamu Ousmane Danfodio ala dañnoɗo ɗum Afrique leƴƴi ɗi fof on tawno enen Fulɓe en gona haaloɓe ɗum andaka donc kan territoire Ousmane Danfodio woni ɓi Foodi o hono mum alano Afrique fof Allah waɗi noon kadi ko noon ɓe jokkiri tawno kamɓe ɓe janggi kanko e ɓiyi ko biyeteɗo Amadou Bello kadi e Abdoulaye Danfodio on ko miñi ko ɓe dar e ɓiyum biyeteɗo Nana Asma'u adi windude deftere e debbo gadiɗo windude deftere e nder Nigéria ko Nana Asma'u ɓi Ousmane Danfodio donc ɗum fof hanti ko noon ɓe piniri ha hunde yettiɗo kadi ɓe jeeya e adiɓe laamade Nigéria heɓdi indépendance mum caggal tubako ko biyeteɗo Aboubacar Tafawa Ɓalewa jeeya ko Bawti hewɓe anda ko pullo kono ko pullo par ce que yummum wiyete ko Fatima Inna Pullo woni yummum Tafawa Ɓalewa o lomtiɗo tubako caggal mum noon goɗɗo nord o ɓe ƴetti biyeteɗo Sardawna Amadou Bello on woni toon premier ministre kamɓe ɗiɗo fof ɓe daari ha 67 somi yejjitani ɓe mbara hanti guili nden Fulɓe ɓe naati jangde tengti e Adamawa e Katsina état ji ɗiɗi ɗi woni état ji ɗo Fulɓe ɓe ɓuuri janggu guili ko ɓooyi ɓe jangi jangde anglais ɗum Allah waɗi ha Buhari en fof ko Katsinaɓe ɓe laamima e biyeteɗo Oumarou Yaradoua ɓen ko Katsinaɓe ɓe laamima hanti e woɓɓe ɓe jogui doole ɓe jogui jawɗele ɓe jogui ko joguete fof ɗum waɗi darde mabɓe ene tiiɗi heddi noon ene heddi Fulɓe laddiyankoɓe ganduɗa ha hande ɓe jokki finatawa o walla egga hoɗa en ɓen ɓe jogui caɗele sécurité gati to ɓe norto woni to Fulɓe ɓe rewoto to Fulɓe ɓe ɓuurito hoɗo walla to ɓe mbiyata to toon ɓe jeeya ɓe gimmima toon ɓe geggi ɓe nattoyi e état ji goɗɗi ɗi ganduɗa ko leƴƴi goɗɗi koɗi toon to ɓayta toon ɓurata toɓɗe toon ɓuuri wat ladde ɓe gabbima ɗum joni noon leƴƴi ɗi ena kaɗa ɓe toon ɓe mbiya ɓe jeeyaka toon ene adda haareji ha ɓe dañi caɗele sécurité ɗum kam ene woodi eyyi Fulɓe Nigéria eɓe keewi jawdi sande saabu aɗa ɗo wawi dañ milliarderaɓe Fulɓe ɓurɓe mi anda no ɓe poti kam kono ɓuura temedere fawne kam taw ko multimilliardaire en wona hay seeɗa ɓe jogui ɗum kam ina woodi ko wayno Dangote hoore mum Dangote ko pullo jomum wiyete ko Mariame Dantata ko famille Dantata wonɓe Kano kamɓe koɓe yimɓe alɗuɓe kadi e woɓɓe fof nanɗo ha heewi Fulɓe ɓe kam eɓe galɗi sanne teɓe jaari bangeji ɗi fof ɓe jaari pétrole ɓe jaari gueɗe ko fati koye noon mbiɗa ɓe jogui jet privé ji woni hay Fulɓe ɗahiru Mangal on jogui ko compagnie mum avion Mangal wiyeteno Airlines joni ɓe mbayli inde wonde mi yejjiti inde hay ñande hen pullo e woɓɓe ɗum kay kamɓe kam ay Abdoulaye Bello Boɗejo enne ko gorko dariɗo o daraniɗo leñol ɓoyani ko ummi o woni fedde mi yetti Allah kawtal hoore ombo waɗa golle mawɗe ombo nodda pulagu ombo yiiɗi pulagu renda ko neɗɗo mo ganduɗa kankone so wallama ma won ko waɗi e leydi he eyyi eɗen joguiɗi en caɗele
ngati hay qadiri yaya mo mbiyeten o ñande o gayni jangde mum France o janggatno ñande o gayni jangde mum aljuma samedi o hooti Cameroun par ce que ala ko ɗaɓɓata toon o ari o hoote nayi mum o hoote golle mum o hoote ɗum enen neɗɗo men so janggi woɗɗo to aynaɓe ɓe woɗɗo koreji mum woɗɗo wuuro mum en yahata toon kamɓe noon sa janggi ko ɗo ɓooyani won cankiɗo ɗo biyeteɗo Mouhamadou Sanoussi Barkinɗo kam wonɗo secrétaire général OPEC kam wonɗo mawɗo pétrole aduna Allah o fof galle mum mbo jogui o wuuro mabɓe yoola mi anda so mbo jogui ɗum ɗo kono on hono mbo mbiɗo susi wi won paleji Afrique naaɓe galle o ɓuuri yodde kono o waɗi ɗum ko wuuro mabɓe te ko pullo kamɓe ɓe parnode koɓe goni ko ɓe parnode wuuro mabɓe ɓe parnode bandiraɓe mabɓe Sénégal to neɗɗo so dañi hay siko 1 million sa noddi ɗum téléphone a heɓata ɗo a yiyat ɗo multimilliardaire mo gandodirɗa fof sa noddi téléphone ko wawi won ko ƴetta hande dangote sawru son gandodir a joguima numéro mum sa noddi o ƴettata kamɓe ɓe jogui eyyi mi wayrata Nigéria mi ɓooyi wattude arde ɗo mi wayrata ɗo kadi mbiɗo witta e witto fulɓe no guurdi ɗo dartol mabɓe e gonka mabɓe fof mbiɗo witta ɗum mbiɗo andani ɗum eyyi dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni e aduna he yoɓe pin ɓe paama ɓe jangga ɓe ganda aduna hande o ko jangde ɓe ɗaɓɓa ngaalu ɓe galɗa ɓe mbaɗa feere kadi anduɓe men ɓe mbaɗa feere no ndeniri en woni sécurité men hande pulagu fulɓe ene cohli sécurité e won e leyɗele pulagu ene sohli sécurité anduɓe yo jaa balla en no keɓiɗen sécurité yoɓe jaa ONU yoɓe jaa ɓe kalda e leyɗe mawɗe ɗe ɓe kalda e ardiɓe leyɗe ɗe beele eɗen keeɓa sécurité sen keeɓi sécurité on saaha en mbawen janggu mbawen wadde ko jiɗɗen wadde ko foof leñol ngol hawra pinal ngal ɓamte jimri men gambri men moori men eɗen jogui ko kolluɗen aduna o noon enen kadi beele aduna o anda en parno sen parnorima koye men kamɓe ɗe ɓe parnoren hollen ko moƴƴi ko he men ko boɗi ko he men mbaɗen feere guitten ɗum eke ya wurtella Seydi Keɓe caggal waktu walla waktuji ɗiɗi eko pawi en jalti hankadi hôtel o ngam noon yaade foftoyade bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗon jilliɗen seeɗa e nder Abuja on jii ɗeɗo kuɓeje eɗen birto ministère par ministère eɗen birto ko ganduɗa kañum tigi woni galleji ɓurɗi yodde galleji ɗi ganduɗa ɗi ko laamu jeeyi ɗi jeeyi ɗum ko ɓiɓɓe leydi Nigéria yontaɓe ɓe gandanɗa hoorema ko heptinaɓe e leydi ndi caggal nde jirliɗen tigi rigi capital leydi Nigéria en duttima e hôtelaji men bandiraɓe musidɓe tedduɓe nde pinɗe nde noon en jaɓani galle oɗo mo ganduɗa woni Abdoulaye Bello Boɗejo ɗon noon yewtere heeride dogi hakkude radio ngo e kanko lamɗo fulɓe noon tigi ɗum noon bandiraɓe fulɓe on calminama on juurama ɗum noon RTF radio télévision fulɓe hande noon kadi ko weltare mawde eɗen gari ɗo e wuuro mo gandanɗa kadi ko wuuro teddugo machallah garɗen darde ko gorko pullo mo gandanɗa kadi ko darandiɗo suudu baba on noon woni mo gandanɗa noon tigi woni laamiɗo fulɓe Abdoulaye Bello Boɗejo machallah kanko garɗen larde hoorejo tigi mi yetti Allah
tigi hande ko kanko garden darden ɗo e Abuja ɗum noon musidɓe tedduɓe laaroɓe RTF radio télévision fulɓe eɗen gardi e délégation meɗen ko wayno tigi directeur men général Abdoulaye Ali Malal kono ko wayno on tigi mo gandanɗa noon woni joom joljole Ibrahima Kebe eɗen gardi kadi ko wayno baboye Nene Ba Cheikh Fall noon tigi ɗum ɗon garɗen ƴewde ko ɓiɗɗo pullo daraniɗo suudu baba a wiyama noon bisimilla ma laamiɗo fulɓe to assalamu aleykum wa rahmatullahi radio télévision fulɓe jowtima to alhamdulillah mi jaɓɓake délégation je radio fulɓe ɗo e Nigeria e saare Fulako ɗo Sibiru mi yetti Allah kawtal hoore to ɗo wi Sibiru mi yetti Allah kawtal hoore kawtal hoore no fulɓe fuu duniya fuu na fulɓe Nigeria tan kala fullo fuu alhamdulillahi mi jaɓɓake on noon tigi en nani noon o wi ko fulɓe fuu wona tan fulɓe Nigeria bandiraɓe tedduɓe ɗum noon mbiyen ko fulɓe foof jogui e makko gueɗal walla ko suudu baba foof jogui e makko gueɗal noon ɗum noon tigi laamiɗo fulɓe mo woni laamiɗo fulɓe to min bana no himɓe nanirta inde am Bello Abdoullahi Boɗejo mi dañaɗo nder leddi Nigeria gaɗa mi dañaɗo nder leddi Nigeria Gembu mi ɓi Gembu mi pullo mi gerojijo wuttudu inna mi danejijo mi alhamdulillahi mi leddi Nigeria mi jangi jangirde bitende wato ne biyoto l'école ko bo jangirde boko alhamdulillahi mi timmini secondary school mi nasti e mi habdana timmitingo makaranta mawɗum e miɗon duuɓi am wato 30 kenan e jeenayi 39 15 August inchallahu min bo Allah waɗiniyam mi giɗɗo haala Fulaku mi giɗɗo fulɓe mi dañama nder fulɓe emi andi haala fulɓe hañum waɗi mi subti mi woodi komi huwata mi woodi komi waɗata amma kuuɗe am pat mi horitiɗe dow haala nomi wallitirta fulɓe bandiraɓe am nomi wallitirta fulɓe ɓe jangayi nomi wallitirta fulɓe duroɓe jaroɓe bone min daga mi immi mi jangayi sosai to mi jangino sosai kila joni mi président ko hewta Buhari laamo kila da mi président Nigeria ko bako laamo to yigo noon waɗi emi yiɗi fulɓe janga emi yiɗi fulɓe mburto kala ɓilla fuu hañum waɗi e yerdangal woɓɓe lamlamɓe meɗen fulɓe ɓe leydi Nigeria min daari fulɓe e ngoodi laamuji fulɓe ɗi ɗuɗɗi amma sey min daari min gi min jooɗi min daari min gi min geni min gi wato association kungiya ɗum wawa e wallutugo hañum waɗi min tiggi kungiya biyeteɗum mi yetti Allah kawtal hoore Fulani socio cultural association so ayi activities ji fulɓe pat mi yetti Allah kawtal hoore is ko rarani mi yetti ko rarani kala fulɓe fuu fulɓe bo min giɗana haala nda fulɓe Mali nda fulɓe Burkina nda fulɓe Germany nda fulɓe Sierra Leone nda fulɓe Senegal fullo fuu no fullo amma fulfulde meɗen nde wartay nde feerotiri seɗɗa amma feere to amma feerotirgo fulfulde meɗen bo waɗata haɗata giyen en kasake waɗugo ko fulɓe mbawata gaɗa communication hakkundere meɗen mi andi joni kila on paama fulfulde am nde mi wi'ata ko fulɓe daroɓe em eɓe paama komi wi'ata amma to ɓe pukkitini hakkilo maɓɓe ɓe paami to a rara e fulfulde ma fuu duniya fulfulde e nde ɓaddotiri to a paama woni a paaman to ɗum hañum woni seɗɗa daga ko biyeteɗo Bello Abdoullahi Boɗejo nami min alhamdulillahi mi immake ha joni wuro am e nder ladde
mi woodi gure nder galluje bana Abuja amma gam mi yiɗi joddago fulɓe am mi jooɗi e ladde mi resi wuro am e ladde gam fullo to ummoyi fuu to ƴiwoyi fuu nder ladde waray tawayam very easy tawayam min gaɗa communication so ɗum hañum woni tarihi am seɗɗa. Machallah en nani noon o haali tariha makko seeɗa noon tigi Bello Abdoulaye laamiɗo fulɓe ko waɗi a innitiri mi yetti Allah kawtal ma? Mi yetti Allah alhamdulillahi kala ayi bana Nigeria ayi himɓe to a hokkama hunde ɗum sahikema hunde a wiya mi yetti mi yetti to a raari fulfule ni e ɗon feere feere amma ayi e fulfulde Senegal e fulfulde Mali e fulfulde Fouta to fulfulde may ta wi'ama kawtal hoore mun bono minon e Nigeria kawtal hoore hañum woni association so hañum waɗi min gari ɗo kam alhamdulillah yettore Allah ko moye raari wiya mi yetti to amma mi yetti tan mi yetti Allah a yetti Allah noon na on association amma mi yetti Allah kawtal hoore ayi a yetti Allah ɗa e bo a ɗaɓɓiti fulɓe kawta koye so ayi noon no ɗum woni machallah noon tigi o firani en holko saabi o innitiri tigi kawtal makko mi yetti Allah holko saabi ɗum ɗon noon tigi ɗum noon min yiɗi andude tigi ko laarani suudu baba hande kala ɗo yawɗa a nanan fulɓe pat ɓe dañi saɗormaji e sa yeehi Cameroun sa yeehi Centre Afrique no heewi hande ɗo a nanan fulɓe fuu ɓe dañi ɓe yara bone ko woni toon darde maɗa? to nanema dalila tiggugo suudu mi yetti Allah kawtal hoore gam wallitango fulɓe tarari fulɓe no goni e leydi duniya fuu fulɓe hamɓe goni duroɓe durowo to ni o wi ngendam mako ko bo ɗum wiye sana'a mako ko ko wiye golle mako hañƴum woni hoosa sawru tokka na e duraɗi ay eɗum woodi bone noon ɗiɗaɓum majum nayi en ɗum seede non jahata nayi non no nayi goni bono goɗɗo hoosa seede muɗum ni lo waɗa wataɗe nder transparent leda jogoɗe dilla wiya dillida e Senegal ko yaada e baŋnge e maaje ayi giiɗo seede ɗen ɗon yiyayɗo fuu raɓɓitan no pusirta leyda ɗum ɗon no heɓta teta seede ɗen ɗon ɗon to to un noon nagge tokkuɗo nagge doole yara e bone jooɗiɗo e jooɗi e raara fullo e dura nayi muɗum sey yi'a bana fullo e waɗa free business noon yi'a bana fullo tan hanum kam e yaha wala bone yarata e yiilodoɓe e nayi muɗum e ɗon kam majum doole fulɓe leyɗe fuu e kabda be ɓillaji maɓɓe eɓe kabda be probléme ji maɓɓe to amma minon komin kabdanta hañƴum woni go'o to goɗɗo jangi to wala nayi wawa heɓa kuugal wongal huwa hande to a fullo a tokki nayi to nayi timmi a jangayi to a fuɗɗiti kuuɗe maɗa daga aran daga zero amma kala fuu non no giiɗa leyde non no ɗe goniri ɗe pat majje non no fulɓe gontiniri tatawi fulɓe Cameroun probléme maɓɓe a yiya e deydey e fulɓe Nigeria tatawi fulɓe Nigeria a tawi deydey e fulɓe Mali noon gam ɗume waɗi a tawa probléme maɓɓe ɗum ɗon simila e ɗum ɗon e ɗum nandi to nayi galano boda ɗum nandata gan to ɗum wi goɗɗo hande a wala nayi mi wala nayi sikenan en garti ko moye en ngala nayi nane ma nayi ɗin ɗon hañƴi goni hañƴi goni feerotiral meɗen be himɓe woɓɓe hande ta wi a wala nayi ta wi a woodi nayi to ay a wala goɗɗum wakka ɓilla
ta wala nayi wala ɓillowo ma amma to ni a woodi nayi kam to a taway hande a yi'a ka ɓilla jango ka daga ñande nayi maɗa timmi bo shikenan to hañum min kabdanta nayi fulɓe bako timma emin daara min gi'a mi yetti Allah kawtal hoore hollita ɓiɓɓe fulɓe ta ɗum darano nayi to wuro e ngo woodi ɓiɓɓe jowo nayo ɓe dilla ɓe jaha ɓe ɗaɓɓita jangirde gooto o tokka nayi mi yetti Allah kawtal hoore emin kabda noon bo emin kawti hoore be gomnatiji Nigeria amin be state governors emin kawti hoore be federal government ministries je ko raari haala jayde jangirde emin kollita emin kabda emin daara min gi'a fullo nomin kollitirta ɓe nomin mbawarta min gi'a ɓe kabdi ɓe ketti jamanure ko yadata ɗiɗamum majum fullo to woni fuu a yi'ay e yaada e yi'a to nattata himɓe wi'a nun ɗum min mi fullo e ɓaggi ha heɓa woɓɓe ɓe yaasi kedduɓe wuttude ɓe fuɗɗa nefugo fullo ɓe wi'a fullo kam daar to emin kollita fulɓe min gi'a fulɓe ta yi goɗɗo na o fullo ɓattinmo kombi maɗa gam ta ɓattinimo kombi maɗa o andita ley amma a yiɗimo an bo o yiɗete o hollitete bo ko gaɗata an bo ganta wala nagge ñande goo a ekkitoto ɗum o waɗata banda hanƴum mi yetti Allah kawtal hoore e rarana haala ko saafi fulɓe jamanure ko yadata jamanu e yaada e haala politics to ɗum wi politics hande fu duniya pat nder politics duniya yadata ko mbi'ata pat nder politics ko suudu radio ta huway ma a wawata kuwa seta waɗi politics nder haala sukurame to kam majjum emin kolla fulɓe noon kala ko giiɗa e ɗum jamanu yaada pat jaade be jamanure nde rewɓe fulɓe en goodi rewɓe fulɓe eɓe ɗuuɗi ɓikkoye rewɓe a taway duuɓi 14 tawa ɓinguel waɗanama tegal ngel waɗani tegal duuɓi 14 ngel ɗon ngel yara bone wala goɗɗum ko ngel habdanta wala ko ɓe mbawata waɗugo ngel ngel ɗon ngel yara bone daga ngel ɗon duuɓi 4 ha ngel yaha ngel nawya e ngel nden ladde bo to emin kabdana yi'ugo no watta ɓe acca ɓikkoy koye mawna seɗɗa koye janga to koye jangi gooto nder garir bana nder sire wawa hoosa ɓinguel goo to hoosi ɓinguel goo e dalila ɓinguel ngel hoosi ngel ɗo wawi walli so'ito e wallita gure moɗon gure fulɓe fuu ɗiɗamum majum e ɗum en goodi nayi lalle enen nayi en fulɓe doni nayi doni sippal gi'a fullo yehi heeɓi kosam seɗɗa eɗa yaada e majan ɗam hewtayi 500 rondoɗan dilla kilométre 2 dilla yiya sorowa kosam ɗan ɗon ko waɗata gam ko o andi kosam ɗan ɗon o yahay o sora ɗam hanƴam may watta o heɓa ko o ñamata o wartiranaɓe magi o wartiranaɓe ko o handi ɓe gada li o nder wuro so komi yetti Allah kawtal hoore ko huwata ko wallitirta fulaku e ɗuuɗi to en daari en daara gi en fulɓe to ɗum waɗi kuje fuu a yiya ɗum wi ɗum fulɓe to komin kabdata wi'ugo emin bolwana hukuma na pullo fuu woni gujjo na pullo pat woni mo bonɗo na pullo pat woni hanko woni mo probléme to probléme ummake to damuwa ummake e ɗum tefa fullo goɗɗo mo ɗum yiyata waɗi bono wonde hunde sey ɗum tefa ɗum rara ɗum yi'a moye woni mo ɓe goni nder fulɓe ɗum wadda ɗum ƴama na ɗum yetto tan ɗum nanga gure ay keña ɗum wiya ɗum wujji gam majjum ɗum fulle ɗum nanga o ha to mi yetti Allah kawtal hoore e haɗa e hawta hoore e hukumaji police soja e kala ko saafi hukuma fuu min kawta hoore ɓe maɓɓe min darana ko saafi pulaku machallah min yino ka wiɗo ni ko larani tigi suudu baba hande
en yino sojaɓe gonɓe ɗo e Nigeria ɓe wino saha fof ɓe jaggan fulɓe ɓena waɗa wat boniyanke en ɓe woni e Boko Haram walla ɓe woni e jihadis ɓe wi fulɓe fuu ɓe waɗan ɗum ɗon joni noon soja en wonɓe ɗo e Nigéria ɓe jaggi fulɓe ɓe gandanɗa ɓe holliti enen wona fulɓe ɓe waɗata ko boni ɓe holliti fulɓe na bandi fulɓe na rebel na so ɗum ɗo en so ko waɗi fulɓe fof ama janga hande ko wiwɗa ɗo ko no taka fulɓe soɓe jangi ɓe wawan ittude ɗum ɗo fuu par ce que hande sa woni to ladde ka wini ɓeɗo sukaɓe famarɓe ɓe naata surtout enen rewɓe fulɓe hande ma a tawan amma goto woppata ɓinguel mum janga pat a tawan a yahan wuro fuu a tawan fulɓe ɓe jokkina durugol na walla goɗɗum ɓe durata kadi mo hodduɗen fuu en ewnanmo ɓe haɗɓe noon en wala hutodirde e haɗɓe e koye meɗen ɗum noon ena wadda saɗarmoji hakkudeji meɗen bana kala ko sojijo ko police ko kala goɗɗo fuu ko kuma goɗɗum laamu fuu biɗum fullo hanon e nder terroriste ko haala Boko Haram ko haala goɗɗum seni wi'aka tan gam heɓa welna kugal muɗum amma wato fulɓe e nder probléme ɗum fulɓe woni ɓe mbaway tina ɗum taɓɓi probléme fulɓe ɗum waway ɗum nasta ɗum wonna ko ɗuuɗi gam pullo mi loro ɓawa pullo e woodi nagge ñande nagge timmi o anda sana'a goɗɗum o wawata o golla wongal kuugal to ayi o nasti wongal kuugal ona o waway kala to ko on ira ɗum e ɗum noddimo o waway o nasta nder amma fulɓe ngala nder Boko Haram fulɓe ngala way nder goɗɗum terroriste ko ISIS ko hunde feere fulɓe bone maɓɓe hamɓe noon e duroɓe e demoɓe duroɓe e demoɓe no eɓe goodi probléme ɗum ɓe goodi ɗum ɗon bo hanƴum woni siya aadilaku ɗum waɗanta fulɓe ɗum waɗanta fulɓe aadilaku ɗum wallitata fulɓe e ɗum jogori fulɓe gaɗa jungo ko fulɓe giɗi pat ɗum wi'ata ɓe jaɓe ɗum ɓaddina kala leƴƴi fuu ɗum hokkaɓe amma fulɓe sey ɗum wamini fulɓe bo eɓe giya eɓe ndaara ayi ɗum gam majjum min noddanta handi gomnati en ɓe acca ɓe mbo'ina handi ɓe mbo'ina ko ɓe gaɗata gam to ɗum wo'inta irani ni a tawa ñande goo fulɓe hañum waddata giya fulɓe gaɗi boore garti gi ɗum hubiniɓe gam majjum daga on hubinimi minon ma min gaɗay ko min gi'i to ayi bo ɗum woɗata hanka may ko nde emin kokka gomnati en shawara handi ɓe mbo'ina yaadu ɓe mbo'inana fulɓe yaadu fulɓe ɗum heɓana fulɓe to jooɗi a meeɗa yahugo tawa ɗum heɓani fulɓe to jooɗi mbiyama ɓe gaddi probléme to ɓe keɓi to ɓe jooɗi wala ko yaali ɓe ɓe janggay ɓe duray to ko fulɓe giɗi on ɗon ɗum noon tigi ko a wiyata radio télévision fulɓe minen huwana ko larani pulagu ko larani suudu baba ko may to pullo wawi wonde fuu duniyaru fuu o wiyama bisimilla makko e radio télévision fulɓe ɗum noon holka wiyata radio télévision fulɓe kadi no en gatta ha en fuu en gonta gotel pat to nanema handi emi noddita haala bona fulɓe meɗen marɓe jawdi e jungo ɓe keɓa ko gi'ata hande fulɓe bone ɗum ɓe nasti pat e duniyaru gam nastinɓe fulɓe may nder probléme ɗum ɓe goni eɓe godi radio eɓe godi télévision eɓe godi hunde ɓe mbaway ɓe jaa ɓe kokka ɗum wiya ɗum hokka ɓe amma enen fulɓe bo tawa nda fullo e woodi jawdi e woodi ko ɗume wala wawata hokka yaha hokka jawdi muɗum hokka
maɓɓita gida radio hokka suudu radio o wiya maɓɓiti gotel ɗum woni joni bono nigeria ra nigeria no mawniri pat suudu ko ode radio tan ɗum waɗi hanƴum woni suudu radio fulfulde ɗum waɗayi haandi ɗum heɓa bana suuɗi radio fulɓe ɗi ɗon eɗi ɗuuɗi fulɓe leyɗe afrique ɗo pat ɗum fulɓe meɗen laamoto hamɓe goni président en hamɓe goni sénatos hamɓe goni governors amma wala ko yaaliɓe keɓuɗo heɓi wurtike dilli waɗli ilmu sey sakkina fulɓe meɗen to mi nodditana haala ira maɓɓe ɓe so'itoyo ɓe ngara ɗum hawta hoore ɗum maɓɓita ira ɗi radio ji won ndu suudu radio moɗon ko hewta garon ɗo emi andani ndu emi nanana ndu emi yi'a bo ko kabda toon so wala ko mi atase mi allah ha allah wallu allah bo nangam suudu radio fulaku allah ɓeddu kawtal hoore bo minon inchallahu mi yetti allah kawtal hoore emin dari ko wallitata fulaku pat kala radio ko kala ko ɗume to e woodi ko ɗum yiɗi min gara min ballita ko e wuttudu min ballita ko e laawol gomnati ko e laawol toye to minon ka emin ɗon ready min ballay min daroto bo en ballindira bo ndaare ngiyen ɗum yaari fulaku yeeso inchallah min goodi hitan fuu so warti ñalowma min waɗan kawtal hoore min nodda pulaagu fuu lesdi sénégal fulɓe fuu yaltan dillan garan sénégal min yiɗi anne a wara tawtorede somin waɗan on programme min wima bisimilla ma sénégal fulɓe sénégal fuu inchallahu min kam to mi heeɓi invitation e sénégal inchallahu miɗon ko nde mi waray inchallahu min kam ko nde mi heeɓi invitation ko programme ko ɗume mi waran inchallahu okay. noon tigi bandiraɓe tedduɓe ɗum noon eɗen gonno e mo gandanɗa noon kadi ko kanko woni laamiɓe fulɓe eɗen gonno ɗo e abuja ko kanko bisni en ɗo e nigeria ɗum noon ko fulɓe yontaɓe tawɗen ɗo fulɓe kadi ɓe gandanɗa belɓe farnorde kadi yimɓe ɓe gandanɗa jiɗɓe koɓe goni ko parnoriɓe leñol ngol hande moli kala haysa wona pullo aɗa yiiɗi wonde pullo sababune kamɓe machallah ko yimɓe jiɗɓe en ɓe jaɓɓimama min ɓe teddimani ɓe teddini amin machallah ala ko ɓe mbaɗanani amin bandiraɓe fulɓe laaroɓe rtf radio télévision fulɓe ko ɓiɗɗo pullo mo gandanɗa kadi tigui jarowo keddam e kaɗam on noon woni tigui elage abdoulaye bello boɗejo laamiɗo fulɓe eɗen duwi noon yo allahu waɗanmo jaam e kisal ɗum noon en nani ko wiɗo ko o wi kala ɗo jaaɗa nokku fou aɗa nana eɓe mbiyama fulɓe goni waɗ boniyanke en ko fulɓe goni ga ko fulɓe woni o wi holko ɓuuri en tampinde enen fulɓe wonko gandanɗa eɗen cakkiti ɗum wadde walla soit wonko gandanɗa ne eɗen parnori ɗum woni durgol walla mbiyen tigui gaynaka ko ɗum woni caɗele meɗen hande o wi fulɓe hewɓe nana e guure meɗen aɓe gayna ko ɗum addani ɗumen torlaji walla caɗele toon to gandanɗa noon woni to ɓe goni to e wasde meɗen kadi jangdude ko heewi e meɗen ɗum noon ko ɗum saabi o wi sen jiiɗi ittude tigui ɗen caɗele e nder meɗen e nder rendo meɗen ko il faut janggen kotnen kadi ɓeygure meɗen e teeru kono ala so tawi woni en mbawa honnude kamɓe joguiɓe nayyi ɓe mbawa ittude naggel gotel ɓe jeeya ɓe gara ɓe koɗa e teeru walla ɓe gara ɓe kodda yimɓe ɓe kadi sen koddi eɓe kodduɓen ɓe o wi yo en gueto wota en mbi ɓeɗo ko haatɓe ala walla ɓeɗo ko jolfuɓe en potani jotodirde e mabɓe poɗɗen ko jotodirde e koye meɗen nde wonno moni kala ma won ko ƴefti e maɗa o wi sa jotodiri e koddijo maɗa sikki ala ma won ko tigui ko hersi ma won kadi ko huuli o yahat ha kankone o sooda naggue sabunde ne ko jotodiri e pullo o ɗum noon yo o wi to neɗɗo hoddi e neɗɗo tan yo en tinno jonnen e koye meɗen jaaden kadi e koye meɗen jaaden kadi e jamanu surtout fulɓe ɓe o wi yo en tinno janggen à l'âge de 12 ans à l'âge de 13 ans ɓiɗɗo keɓɗo duuɓi 12 13 nannen ɗum e dewgal o wi jommum wona ɗon kadi taw dañata haydara o wi ɗum ɗon foof kadi ko caɗele warta ɓeydanta enen e pulagu meɗen holno mbatten noon suudu baba o wi ndenten kadi kala mo kodduɗen wota en ɓurno ɗum koye meɗen yo en tello ganden enen foof kadi ko en gotum enen foof kadi ko en innama aaden ɗum noon bandiraɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno konngol mo gandanɗa kadi ko kanko woni laamiɗo fulɓe ardiɗo fulɓe foof kadi en jettimo en
en jarnimo kadi en jetti kadi ɓe gandanɗane kadi ko kamɓe tawɗen ɗo ko wayno tigi Tasiw en ko wayno tigi Aboubacar Ousmane machallah ɗum noon eɗen jetta gorko pullo daraniɗo suudu baba on noon woni baba Ali Malal Diallo ɓe mbi ñiwa ñagantake mangu kono ñagante judde balɗe baba min ñaganimama judde balɗe e battane moƴƴe ɗum noon tigi journaliste ngana gorko pullo bisimilla ma Ibrahima Kebe a wiyama bisimilla ma bedduɗa konngol ma holno jiiruɗa Nigeria naɓe fulɓe jontaɓe machallah. ko noon tigi Rabi Seydi Allah jarama jarama siftinde bandiraɓe gonɗen ko ɗo e leydi Nigéria to Abuja gonduɗen hande koye lamɗo fulɓe Abdoulaye Bello Boɗejo par ce que vision e yiyande nde o jogui e fulɓe ɗum ɗo vraiment ko yettere Allah ko weltare no fewi Rabi Seydi en gari ɗo leydi ndi teddini men hande Nigéria sa ari ɗo a haali haala ka haysa yiɗano haysa wona pullo ma yiɗ wonde pullo saabu kamɓe eɓe parnoro koɓe goni ko comci mabɓe ɓon to fina tawa mabɓe mbaɗata ɗum noon ko yettere Allah no fewi annene min jettuma e professionnalisme ma e vraiment wondema vraiment debbo pullo dariɗo et tout en mbiyat kadi mention spéciale e directeur men général woni Abdoulaye Ali Diallo mo ganduɗa hande so tawi ko haala Allah darde makko kankone ha ɗo e leydi Nigéria cikata ni en gonani so wona cikata ko gonɗen ko Sénégal bawo nene ba aussi vraiment Allah jarama en jetti Cheikh Fall kono en jetti no mbiɗani Tasiw e kamɓe foof leydi Nigéria foof Boubacar Ousmane en vraiment ɓe jaɓɓimo men ha cikka kala ko jiɗɗen dal en mbaɗanama ɗum ɗo vraiment alhamdulillah en nimsitani ummade Sénégal arde ha ɗo e leydi Nigéria donc vraiment Rabi Seydi ko ɗum tan jinnomi ɓeydude hen ko fonno haalede fof a haali ko fonno namdede fof a namdima yettere Allah no fewi ɗum noon on nani journaliste ngana Ibrahima Kebe ɗum noon eɗen mbiya mi yetti Allah kawtal hoore yo wurpulago laato ɗum noon Allah jarama laamiɗo min yetti wallahi merci salam aleykum assalamu aleykum bisimino dow réseau mi yettan ambassadeur fulɓe Ghana hande fulɓe lesdi Afrika en keɓi ballo kajanowo pulako ume gettemmo noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe nde wonno radio télévision fulɓe international ko joom wune kawruɗen ko ñalawma mo ganduɗa omo daña duuɓi 4 caggal nde o ƴetti discours o wi foti hen fawade tan ko directeur men général ɗum kadi ko teddugal Abdoulaye Ali Diallo haali toon konngudi belɗi konngudi baɗɗi fayda. The father of all the land of Fulɓe Africa, the fundamental human rights activist. We call him activist because he have fight for the right of the Fulani. He have proved to the world that Fulani and Fulɓe are very, very powerful people. I can assure you today in the cold world, when they call somebody Pullo, they will shake because we are too much, we are much plenty all over the world, all over Africa, in fact, all over the continent. Wherever you go, you will find Pullo, you will find Fulɓe. So our leader, our principal, Alhaji Dr. Bello Abdullahi Bodejo, today he clocked 38 years old, looking fresh, younger, stronger, and more courageous. So, Handelami Umene, Alhaji Dr. Abdullahi Bello Bodejo, or healthy duty, relaxing, educated, or more fresh. There's some Mako. So Lami Umedan Alhaji Dr. Abdullahi Bello for Umminu daraja Fulɓe Fulako to Nigeria, to Africa, and to dunia. Hande to ɗum inni a pullo to gonɗa fu dole ɗum umma ɗum daroga umma ɗum andi fulɓe meɗen ɓe ɗuɓɓe eɓe mari jawdi eɓe mari ngora. So dole mbaɗen celebrating gorko iri makko en do'o
Allah juutinamo balɗe ɓeydanamo sembe bandu sembe dara haɓano fulfulde e haɓanko dole o heɓa waywanɓe ɗuɗɓe hande min to Nigeria meeɗamiyamo waywanɓe iri o ɗonma omo heeɓi bo giɓɓe mo wala giɗaɗo bo o ngam kanko tan darani Fulako to Nigeria hande pullo to warama to mema kanko nataɗo I'll say it with Hausa and Fulfulde. Kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya kawo mu wannan rana, ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki idan mutum ya gani a wani wuri ina mai kama da hawainiya har kullum abinda mutane suke cewa. Jiya na dawo tafiya ba ta gani ta ce kai amma ina ji kamar na kai shekara 80 ko shekara 100 saboda ayyuka. Za ka ga mutum a duk lokacin da Allah ya yi ka shugaba sai a ganka wani abu mutum godiya ga Allah na ji daɗi. Wannan abu ne wanda yake ba a saba da shi ba mu saba yin sa ba amma aka ce da cewa wato zamani goma menene goma sarki goma zamani goma abinda tun da safe na zo na ga ana ta abubuwa a nan nake ta cewa menene a yau a yi shekara ka kenan baran kana a ci gaba da yi abin da ya dace a yi ba to na gode ga wani aminin mu daga kasar waje ya zo kuma zan ba shi dama ya yi magana ko da ma wani irin yare ne ga kuma ita wannan abokiyar aikinmu ita ma daga wani jiha ne ita ma ba fulatana ba ga mutane dai da yawa ana fiskoki daban-daban so zan ba da dama shi aminin wanda ya taho daga wata ƙasa ya zo ya yi tarar da wannan abin za mu ba shi dama ko ya ce wani abu ina fata tunda da Hausa na yi magana mafi yawa mutane suna jin Hausa ba sai na nana ta da Hausa so wani kwambe a tana Allah jarama am jarama welamma no feewi mawɗo mawɗo min beltima hannde e tawtere ɗum ɗo ɗon hannde ko yettude nde feewi laamiɗo Fulɓe jaɓɓi men ɗo waɗini men temmuɗo hannde ɓuyti men Sénégal min ari haa ɗo hen ko yiide golle makko baɗɗe faare ɗo waɗani leñol Fulɓe hannde o haali e nder haala makko hannde so tawi Fulaago kala ɗo waawi yaade ittane geɗal walla daña valeur mawɗo ɗum ɗon ko golle baɗɗe faare ɗo waɗi o rokki Fulaago ndimaago mum no hannirta ni donc ɗum addana en arde doole Allah waɗi en tewtorama ɗum ko ñaagaade Allah subhanahu wa taala waɗanamo jam e cellal e kisal Allah rokkamo sembe fandare mo jogii e Fulaago yo Allah ɓeydanmo ɗum yo Allah yettin fandare mo ko Fulaago on jarama no feewi jarama iko meɗen ko wi sobajo am ko wi daga leydi yasi o wi o wari o tako o tawi ya zo ga abin da ya tarar ya taho da ma nan gidansu ne da su Fulani daga Senegal daga Burkina Faso ko ina suka ce nan ne cibiyarsu kuma ya ji daɗi wannan birthday din ya ce ba nawa ba ne na Fulani na duniya ne gaba ɗaya aka yi suka bayanin su Allah isa ka da madam za ta yi mana remarks kamin mu yi reflection inda larabci za ke MashaAllah, Alhamdulillah, we thank Allah, Almighty Allah that brought us to this day. We are so lucky to have you in this world. You are an amazing person. You are an amazing man. I am so lucky to spend almost 5 years with you together now. And it's been the best years of my life. So happy birthday to you once again. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe jillu radio télévision Fulɓe international nana gasa ton to leydi Nigeria kono noon mo wi pullo wiyanayi o wi kon mbawa hodde kanko lamɗo temi hollani mon nayam beele ononne oɗon beltoro délégation radio télévision Fulɓe international nana jaɓana toon to ganduɗa toon tigui woni ɗo nayi ɗi gonata kono noon on ji ko sécurité tigui rigui sati radio ngo
bandiraɓe caggal hoƴomaji ɗi ganduɗa jaruɗen ko koyde escorte tedduɗo no feewi en jettima noon ɗo ganduɗa woni ɗon nayi ɗi gonata. Salam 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 ale assalamu alaikum bisilmino dow rezo miyettan ambassador fulɓe Ghana hande fulɓe lesdi Afrika en keɓi ballo kajanowo pulako ume gettemmo onji biɗo pulla wiya nayi nde ɗo ladde yonde ɗiɗo nayi karɗi bandiraɓe ɗum tigi woni pulagu ɗo noon bandiraɓe ko heewi kewiɗo kono noon ko hakkunde tan fijirde e jaleɗe nayina kuuna on jiiɗe ɗo gooleje bandiraɓe musidɓe tedduɓe mone amen fof ene holla goɗɗo ko ɓin ɓurma andude nayi kono noon oɗon gandi Ibrahima Kebe kam kañum ko gaynako ambassador fulɓe Ghana hande ɓiɓɓe rewɓe Ghana ase on mbawi wamugo ko moye ɗon seyi be gimol ambassador ɓiɓɓe rewɓe Ghana mi hokka on wakkati seɗɗa ko moye wamo mi yi'a okay. Allah
bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko heewi kewiɗo caggal noon délégation weltima kanko lamɗo one ko noon en jaɓani noon hankadi hôtel ena wayno bandiraɓe ko ɗo radio télévision fulɓe international wayni leydi Nigeria woni jillu welngu balɗe 7 to leydi Nigeria ɗum fo ko ngam ƴewde holno fulɓe ndentirta holno fulɓe darorto gona gotum ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe no pular wirata ni so yoɗi wiye ko pullo so weli wiye ko pullo ɗum noon an pullo o welto sabu ganda ko Allah waɗanma ko weɓani.